bandiraɓe en mbino kala ko dilli ɗum ko ɓuri ɗum doole dilli ko France dilli ko Mantes-la Jolie holko dilliniɓe Eva Diawanɗo make-up eyyi bandiraɓe ganummo natti kala hen joguiɗo kew yangue inde anniversaire walla goɗɗum a yiiɗi yodde fewde fewnitade yetto Eva Diawanɗo make-up toon to Mantes-la Jolie. Ah oui, elle est la reine du make-up. Kala to mbaɗa wonde France yetto Eva Diawanɗo make-up. Numéro makko 076 74 08 908. Snap makko Eva Sam. TikTok makko Eva Diawanɗo. Ah oui, avec Eva Diawanɗo make-up toujours au top. Ceyɗum. Sa wi Zeydi fils di Khalif e Big Weltare TV mbiya jalbi sponsor officiel Zeydi fils di Khalif. Jalbi ko galleji pattamle miji yeyata terrain ji kono ene wonde peinture baɗɗo fayida sa mahi a yiɗi galle ma yoɗa yetto Jalbi peinture aji baɗɗi fayida ɓoyoji duuɓe kitale taw bonani taw furani bandiraɓe Jalbi partenaire officiel. Big Weltare TV e partenaire uji mum rokkata mon série mon Zeydi le fils di Khalif. Binden Gauba Dewa wadda kirim drog no belirda tuumeda ngandanda laamu nanguma bonirda walla ceera e saguma ngura ka basa taw ko moƴƴo gonnoda ko forno imam resne khalis jama ƴetta ñamadu o desde debbo yeebi ha metta mbari ɗum sukaɓe rewɓe danno jinnaɓe ɗamino ndew belam aduna mbaylo jejjitto gummino for my year and der film Zeydi le fils de Khalifa leñol fulbe film Zeydi onen oto umpe ko leñol men findinte leñol fulbe film Zeydi onen oto umpe ko rendo men findinte. wadda kirim drog no belirda tuumeda ngandanda laamu nanguma bonirda walla ceera e saguma ngura ka basa taw ko moƴƴo gonnoda ko forno imam resne khalis jama ƴetta ñamadu o desde debbo yeebi ha metta mbari ɗum sukaɓe rewɓe danno jinnaɓe ɗamino ndew belam aduna mbaylo jejjitto gummino ɗum fo ma yiye e nder film Zeydi le fils de Khalifa leñol fulɓe film Zeydi onen oto umpe ko leñol men findinte leñol fulɓe film Zeydi onen oto umpe ko rendo men findinte. Ay min kalinam kadi ayya e nanani kadi ko hendu tan koko fonno artan kadi hoddiru jaɓi ɗum Allah jaɓi Allah feewi ko inchallah rabbi min jogani jorto moƴƴo no gumorɗa alhamdulillah nde ɗoya tan ko gatta nder wallay on kalima kono neɗɗo wawa diwde ko Allah haaji ko Allah haajiri ni eyyi wawa diw ɗum innamade wawa diw ɗum jarama on gari eyyi ko windono ñanden ko tan kadi eɗɗen reglu ɗum kadi windanomo gila ñanden jonon enen ɓamta hen bande banggue bindugol ngol Hawa Sam neddi ujunnaji nogas Adama Sy neddi ujunnaji capannayyi Aissata Demba Sarr neddi ujunnaji capannayyi Yaya Mabel Dia neddi ujunnaji nogas Moussa Diong neddi ujunnaji capannayyi Rokhaya Sow neddi ujunnaji capannayyi Kumba Alassane Gadi
neddi ujunnaji nogas Kumba Yaya neddi ujunnaji capannayyi Kumbalewel Ba neddi ujunnaji capannayyi ɗo fof min tottuma o waɗi ko capannayyi dowɓe heɗo tan Mama Siré États-Unis o waɗi ko capannayyi Bacco Ngor waɗi ko nogas eyyi joni noon ko calcula ɗo ko woni million ngaji ɗiɗi Moussa ko noon ko 2 millions min kam min limiti min calculé a timi ko 2 millions joni noon 2 millions ija Ramata ko ɗumen fali o o sehlam Dieynaba i Ramata oɗo ɓorni ko koy baba ko woni ni neɗɗo no ɓorno ɗum ɗo ɗum ko colt haydara nene ɓorno ɗum ɗo hen yahi mete ummake e galle baba ɗum haydara ala hen ɗum ɗo ko coddi o anda galle imam an kay ɗum bonnuma woni koye bonnidema he ɗo yo rew ɗo yo hot rew ɗo Ramata yo ya fiɗon ko lafanno ele ay ay ɗe coddi ay ne sonto ay an baba mbiɗa ko ni tan goppirte far nder ɗum nde woni ko bonni mara ummake e galle woni bonneji hayi hiiso e joni kisoɗe ko kisɗen go en gandi woni ko 2 millions aani oɗo ko trésorier men min jinno ko haalis o ummo e junngo ma fa he makko e eɗen gandi trésorier wel men Aliou Dia fewnano Amadou Diallo en ngari yiɗi ɗum nawde banque ɗum ko nawno banque ko fewani joni saman o ko jama o tan o dooki goppemo ɗo o hisa nde cohliɗen fof mosen hen ko ari kadi ɓeydi fof ɓeydo hen min noon jiirumi ɗum aɗa andi oɗo no waɗa trésorier nde ko enen mbaɗi kadi enen koolimo eɗen gandi kadi nunɗon makko ɓaade omo nunni en guitti e junngo Ama Diallo en en guitti e junngo Aliou en en garta e makko tottemo ko jeeyi neɗɗo totte ko jeeyi Mamadou mbaɗandi ko an woni bindowo kanko woni kisoroɗo Kanko woni moftowo. kanko woni moftowo Tete mofto. an windata hay dara hen majjani oɗon jogui carnet moɗon nan ɗo moftini en moftiniɗo tan ko jama o min mi sohlani komi koolaɗo noon nani yo samano o wonɗo kono ka koolaɗo kono min komi koolaɗo yiw min ko jama o hoolim mi a famanimi de ko min waɗanimo an a waɗanimo ko enen lenti mbaɗimo ɓaade en mbaɗimo noon neɗɗo tottete koko jeeyi mbimi kalis o ko ɗo wonata eɗen gandi en majjani moftinoɓe kalisaji ɗi mborji ɗo moftoro kala nde cohluɗon gara noon allahumma salli anani ɓaade en kaali o salima so jeehi jama kaali en to enen kam joni jinmi ko jettuɗa e galle ɓe mbajoɗamo kalna bammakko Moussa e ɗoftama non min kam mi wiya ɗum kono noon annani wajibi o hoto yaade bonɓe hankkadi kay o wonta yaade makko gasi a yii woni e joni noon jehen jama soɓe namdi men mbiyen o salimto ɗum ɗum woni lawol kay salade ko moftal wonata sali kay Allah jarama on jarama e Allah jarama on jarama a ɓurani min mawnude ha posuji tan ha hisara a ɓurani min mawnude posuji jarama no fewi kalis o de woni ɗo koye juuɗe ciirɗo min kam oɗon gandi komi koolaɗo juuɗe cuuɗɗe goni kalis o ma mofɗo lako boni ɗum nde woni ko boni kono sukaɓe leggal ngal e aroɓe jamaɓe wonko rendi wonko ɓe ndendin noon pour yidde ƴewandemo avocat kadi min ndendini fof nani junggam kadi min parni min jeehi hamin dañama avocat kadi nde min kalimo nde woy ko hay mbuɗo sohlani alhamdulillahi rabbil alamin ko garowo kalnama fof no ɗum yaari inchallah mo jogo no yaltirima ɗo eyyi kadi ko riwno ko nane e junggam so tawi a totti yamirore min totta cuddiɗo ala caɗele ala caɗele totte inchallah tew gaadi eynoy ala hay l'islam o ene gaadi dewal Allah ngal ne ga kono noon mboɗo juulno mboɗo janggina kono ga weɗani ga weɗande Allah jarama jarama ko seydante lay ko seydani kadi yettiɓe waɗani noon Allah jarama jarama mi yettiɓe no fewi kadi andu neɗɗo
andal gil moy gañum tan koye caɗele ɓe jarama e heɓtinno yawo ka kadi inchallah rabbi mamin dano darde timam kadi inchallah rabbi a ɓooy ala kadi min jogui kadi jorto moƴƴo ma ummo ɗo ɗo wona ko ma so Allah jaɓi kadi min kawri beɗe so Allah jaɓi jarama jarama salmini ɓe feewi amin salmini ɓe feewi jarama ñamɗo ɗuma mbaɗɗa أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله he nawt Boucar nawt boolo ɗum ko battaram mbimi ya nawtu boolo gorɗo ɗum ko battaram mbimi ya nawtu tawi haɗa nana mbimi ko ya nawtu boolo to hami aɗa nawtu boolo joni an mi wottata gorko mi nokki andu ko jiɗɗa mbimi ya dikkal men ma woppu ɗum Boucar min Boucar haɗa andi ni no gonino ɓe ngoɗo wuuro aɗa andi ko ñakki fayida mi ala hen mi añi ɗum ha haare am foof e ngoɗo wuuro ko haɓade bulfani ɗum saabi kam ha jaami jaɓɓumi koyeɗam ha Dakar jiidumi Abou Djouba wonno kañum woni ambassadeur fulɓe siko yimɓe hina heeɗe siko haali hina heeɗe yimani en bulfale yo sukaɓe goppo bulfale ko nanani men nofram nduɗo noon welanimi mi nani wiye gaynako umrel o ko jaro bulfade naggam umrel hina haɗa ga yimɓe gaynako mum hina yara umrel an ɓuuri andude ko cahan itanimi leyda min garmi ɗo eyyi sa yimi immima guila Fouti mi ari ha ɗo e saare mum e liggade aɗa andi ko yidde ligguey yidde firtude eyyi eyyi joni sa wiyama mboɗo yara eyyi holto guittuɗa ɗum a fawi hen yitere ma ɗum tagui layandema somi fawne hen yitere maade loofma sa yi eɗen kaala komi fawa hen yitere taw saɗa layde am buumto kaldet anani kadi Oumar woto wullam pep Oumar ɗo Boucar an de gaɗa yara Oumar woto wullam so wullima noon Oumar woto wullam an mbiɗa ko sereng ndeng gasi kam yande hawre tellade joni kanko min fawi hen de aɗa andi ko woni argay aɗa andi kalnan ma min haɗa andi Oumar deej daro woto deej mbimi aɗa andi aɗa andi ko woni aɗa jehen liman baalama timma kala ko joganma min wiyatma koota holɗin baari mali mami mbimi jehen wona ni tan jaltirem nden jofde to wordu wona ni tan jaltirem mi senni Allah yaltat min jalo mi senni Allah wordu wona ni tan hay jaltirem ɓiyam so yari bulfare mi yalta ɗum gale saka gayna mbimi hol bul faale jarmi mbimi huuƴa min ɓurma won padi mbimi huuƴ mbimi rewɗo huuƴ huuƴ mbimi rewɗo huuƴ mbimi rewɗo lappette mbimi lappette huuƴ aade jasima mbeɗa ma mbimi ya huuƴ mbimi huuƴ Oumar waɗam so huuƴ Mary. Baba, kudungan na baba. Ay baba. Baba kasi Allah ni baba. Baba kasi. Baba buli. Baba, est-ce que
jàmm. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hadi. Ah, Mbaɗɗa. Mamadou. A selli kam. Radiram. Mbaɗɗa tampere? Mawɗum ni. Alhamdulillahi. Aɗa selli. Jam tan ni. Jam tan ni. A selli kam? Si. Gonɗa koye deftere nde? Eyi, si. Mbaɗen? Alhamdulillah. Eyi, très bien. Mawɗum si. Aduna hom ko alhaali ñande no. Alhaali haalis o. Te ngulngul ngu heewi wuro ngo. Eɓen tan kaala imam. Hay jama o ɗum tan kaala. Sinno ko sagam noon kaalis gonɗo e ma o jinmi ko jaltinaɗum e junngo ma wawa ɗum e junngo trésorier. Mamadou, min kaalis o waɗɗani nan ɗo kadi kaalis o oto majje en liggorima hen miriyel ngel gongel banggue ñamugel ɓalel ngel koye kaalis he soro o ko pentiri ɗum ko koye kaalis he kadi ko heddi ko nan ɗo ngel miile ngel kalta ɗum ko kaalis ɓoyɗo to wona kaalis ko nelɗaɗo joni o kamɓe kaali ko kaalis nelɗaɗo joni o joni noon min i miriyel ngel ko ɓoygel miriyel ngel kono on ko haalis ɓoyɗo hay pentiro ko kaalis ɓoyɗo maçon hen yoɓa oto kiisoɗe eyyi wonda jinmi wiidema ko mbima e mbanna ko ɓoyɗo fewani ɓe mbi kaɓe gaddanma kayit te min noon hakkude men kala ko nanni mi yiiɗa humpuma sinno ko sagam guitta haalis o juuɗe ma kayit haade ɓe addande ɓa kayit police eyyi kayit police yoɓe gaddu min noon guila ngel cukalel naate e junngo ma sa haalnama haala kayis tan ngel cukalel tan lawɗa ngel cukalel woni yewtuma to leydi ayya mi andi ono noon musiɗon ko ngel ɗo cukalel a faami cukalel ngel noon cukalel ngel on coccima ɗum ha on tampi anani cukalel dewgal ala mawɗo ala cukalel ko ari ɗo ko ɗum musi on kalis mon noon yaha suuɗaki hay nokku ko jiɗɗon fof noon mbaɗen koto kalis mon nanɗo kadi ko liggora hen ko fof on majjani ko hen liggora ceerno hen ligga ma kalis mon ne hiisi noon jiiruɗa hiisi janggo e jaam noon so tawi ɓe gaddaniɓe kayit police yaato aɗa wawi noti hen Mamadou ndene koye mon ko coccorɗon ko moƴƴani kadi ko an kay ko min wanma toon a yejjiti ɗum mo wanma nayib wona min i Mamadou joni noon ko jiɗɗa Mamadou ƴeew ko suka yimɓe kalata ko a rentoto ɗum an wona no mabɓe ni de eyyi mi haalnima tan ko change ko tagui mi haalandema eyyi mi nani haalama te an mi ittima hankkadi a ittima mi ittima e jama he mi ittima nayib an mi ittima jama ko jama Allah hol ñaguiɗo leydi ndi hay sa ñaguima jama o ko jama Allah enen ndendi mi ittima kala ko mbalɗa waddemi toon ala ittude haalade kono juulngu a wawa ittude ha on saha yonta police ha on saha yonta rento ha on saha yonta mbimi wona ko noon mbiɗa eyyi Allah jaadama aha mi andi hankkadi cukalel ɗum tan coccorɗon cukalel tan coccorɗon nawi kam police ƴeewon wala hawlo wala goto ayi mayi Dieynaba ko ɗum woni angel garɗa ha joni a natta nder suudu sa ƴeewa no gonir mi ari mi tawi aɗa mumni ha gañmi waddemo dérangement garmi ɗo henne wonko janggannomi seeɗa mboɗo jokkir kadi mboɗo jogui wirdiyal seeɗa ko ɗum tan de papa min fof mi haalani ɗum ɗon fof ayni jaltuɗa ɗo hande nde ngal dewal ma gongal ɗo e ngal ɓingal ma ɓe jaggi kam ɗo hande ɓe pii kam tan ayi ko wonma ni kamɓe ƴeew junggam ngo guila garmi ɗo mi wawa busde ɗum ɓe jaggi kam ɓe piima pii kam ha jogormi mayde ɗum noon heddino ko kamɓe mbaɗi ni kamɓe mbaɗi ni Bojel e Bojel to Ramat ngare gay e ngare gay eyyi jooɗo barko jam de Ramat jooɗo haal ko mbiɗa ɗo joni ko haaltu nanne jaltuɗa ɗo jaaɗa konko oɗo e ɓii ko ɓe jaggi kam ɗo ɓe pii kam haɓe jogori warde mi junggam nani mi suusa busde ɗum ayino mi mbaɗi kam ɗo etten ayi ɓiye kam aɗa andi ko doole mehe
mo wawi warde on nani ko ɗum tan mbattoni somi yeehi ƴeew ay nde gañen te junngo ngo koko falli junngo ko helgo ene wawi heldeno e forñude haal imam nam min de haramam mi anda ko aldini mi ari tan mi tawi eɓe cippira gulali mabɓe jaltinde so tawmi oɗo no jooɗe dow makko ittumi ɗum e dow makko eyyi mi yiyane dow rama e dow makko koye dow makko ni jarmi kanko ko ɓaɗɗo mbi janano an rendiniɓe min an tan rendiniɓe guila ñanden koye cokor a rendiniɓe ha on jinguima on pim on mbaɗi ɓi janan aha ɗum tan heddino han kadi min noon ɗum wawa mbawrude ɗo e nder galle he e ɗum ɗon anan koni gonga joni onon ɓawri ko ni on luɓatam galle o goppon mi fofto mi mayi jalton galle o goppon mi deeƴa ɗum ne jalte jeehe min mi mayi mi wawa wurde moɗon ni jeehe imam ko kalta ko a ƴeewi hen Allah duuɓi capantati wona balɗe capantati min e ma somi kaalo gonga aɗa andi somi haalta gonga aɗa andi i kono ko ɓuuri woni ni yo junngo ngo ƴeewa yeeso ngo o ko haɗande oɗo heƴani e mum baba fotmi haalanma baba probléme mo fof ko min baba nenam ala ko andi hen hay dara baba comment ça se fait min mbo jooɗi nder salle mo joyi téléphone am omo wirto kam omo haalde sehil makko nako sudul noon haalaji bonni o fotani haalde ɗum e yeesam nenam sako kanko jingen mbimi cuk jalte galle o mbimi ko yon jaltu baba sibi ala de mbimi ko yon jaltu nenam hay dara ala ko woni hen umme min mi mayi mi wawa waɗ ɗum supporté mi mayi on mbaɗi kam ceerno minen somin payi somin kucci jeehe ramata rewni ni haydara mi jarani legal hen ay baba jeehe ɗum kam papa tellintation ma so Allah jaaɓi to ɓe ponno heddam youtou ponnomi heddamo foof mami daronomo ɗon inchallah aɗa dara ko mum faf nder inchallah leegal fo tan cukalel ngel ɗum ko yimɓe jama ɗum ko gallam ɗum kay wawa wonde ceerno goppe gurdamam kirɗam ɗam ceerno goppe gurdamam kirɗam ɗam baba min ƴewama nde welani nde wawata ñamde kadi welani ka baba min ƴewama baba guila jaaɗa galle boni baba gallo yaala tawa wonani ɗon aduna ko aduna ramata baba mi yewama no fewi baba muñi kono men hañum nan ɓene garɗon oto woyi baba sari mo anan toon baba mo gandu mo mi anda foof momi meeɗa yiide foof hay ɗon baba tan mi nimsi baba aɗa mi andi ka neɗɗo gandaɗo baba ana waɗani ɗum mérité baba ɗo wona placement so tawi tan ko an jibini kam j'en suis sûr et certain ɗo ma yaltuɗo comme il faut feere mo mbami wadde fof baba ma yaltuɗo baba ɗo wona place sa yi kala nde juulɗa nde waktu juulɗa ñagodemi Allah ni jaltira mi ɗo welani ramata baba ɗo welani Allah a haadani ɗum noon ɗum mbi ko noon tan wondirɗo men nimsi ma yaltuɗo so Allah jaaɓi min o ɓiye feere mo mbammi fof mbomi waɗa jaltaɗo par ce que ɗo wona placement a waɗa ɗum mérité yarama deggu waɗɗo yumma deggu ko ɗan nimsi seedi gaɓeɗa tampi hurmumum oh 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 tampi hurmumum. Ça va, yata alani? Ça a été, mais c'est la première fois que je suis pour visiter le Nétan. Ok, d'accord, ça va. Mais à part ça? Oui, ça va, ça va. On a nous salma. Si, mais nous avons ça. Parfois, on a continué le temps, parfois, on doit célébrer. Bon, il y a un famille. Ok, ça va. Ça va. Ça va. Les activités politiques, campagne,
campagne sona tampere surtout actuellement ni to gonden vraiment ko kala homme de politique ne tampi sérieux ko non parce que campagne wari hay gor foftora en fait wallahi ça va cool mais à part ça sinon ça va yettira Allah ni comme c'est comme ça sérieux on gère comme ça mais la nen sera tan wala alhamdulillah tamam ça va yow mais que madame wala mademoiselle Amin mata Sweden ar hein je suis célibataire ah bon sérieux ah célibataire pas de cas célibataire pas de numéro ah bon bon ndaw kam do numéro ma ok on sera on men baw jokkodir d'accord ok merci ok numéro ma et numéro monsieur le directeur après on se capte inchallah d'accord pas de souci inchallah oh fatigué monsieur le directeur ah ok assez ya jàng bi heewi liggéey allez au revoir tribunal jàng dawa bitter inchallah ok bye ok allez bye inchallah ok merde quel fou Allô Moussa Ibra la yetti d'accord ena na kam kam e bodan d'accord bodan ale ako olu ko murtin ma ko gidi nyuma wal ka lo di ay jaman non ali yan hada ko al problem ani sikka ma ko batti ma batula ko pian mo ngana dum tuato ko problem ha wala ro Kope hane miye mene awi abo me anda kope ala miye mene ina robe wona warbe kala ka do do hirsadu tem halama mi wona ko dum do horo wattu bari yatta bari haajim al kala ko bar halam ko nyaki fayde ana de miye mene odo woni warbe be woni robe be kala ka do hirsadu tem halama ko liwo mo yide ndem diyam ha ko hen ko dum woni ko faabur yi hen hayam tay to horma fontu dum horma wadam kal gumol al haala ko nyaki fayde ko nim am kam bab Korendo men findinte Big Weltare TV est partenaire uji mum rokkanno mon série mon Zeydi le fils du Khalif. Film Zeydi le fils de Khalifa Leñol fulbe film Zeydi onen Otu umpe Leñol men findinte Leñol fulbe film Zeydi onen Otu umpe Korendo men findinte